Bandiraaɓe, on calminaamon feewi, kadi on mbeltanaamon feewi, eeyi. Bonnooɓe koko ngarti kadi no bonna enen e ngartuɗen eɗen peewna nde tawnoo Allah taɗɗo eno ene anndi e bonnooɓe nene ndeer men ɗum taki o wi en ko ɗo ngonɗon fof woto kebbinee ɗoyɗi te ngonee wattooɓe haqqillaaji nguurnam mon ɗo njiiɗon bonnooɓe fof mbele oɗon mbaawa waddude maɓɓe ngarmi ngara haa poolon Allah jogii poolgo Allah rukken poolgo aɗa anndi WhatsApp hannde o yimɓe heewɓe ko toon ngoni ena ngolloo ina kaalda e banndiraaɓe mien geɗe keewɗe ene mbaɗee toon jooni noon wonɓe ngannduɗaa koko ngari juɓɓinii ko ngannduɗaa ko wiyetee ko WhatsApp Prank koko ari tan ngam addude caay saayaagal ñaamde kaalis janano e kadi bonnude nguru neɗɗo woni hoynude neɗɗo ɗum woni huunde hulɓiniinde WhatsApp Prank jooni so tawii oɗon ndaara ayaawo ngoo woni vidéo o ko ɗum application nini so a ƴeewii WhatsApp hettat maa ko baŋnge nano WhatsApp Prank ko kañum hettu maa baŋnge ñaamo mbaydi muuɗum ko goobu daneejo e goobu haako walla mbiyen haakeejo walla mbiyen couleur vert e couleur blanc donc couleur muuɗum blanc ɓuri heewde couleur blanc couleur vert ɓuri famɗude couleur blanc ɓuri heewde so a naatii WhatsApp Prank ko so a ƴeewii jooni WhatsApp Prank ina desinaa geti ɗiɗi geti ɗiɗi ɗee ina waɗi ɗemngel lees so a naatii WhatsApp Prank ko ɗum ɗoo hollat maa ɗo jooni hollat maa ko utilisateur nana dow wii on woni koye winndude ko fenaande woni ɗoon mbaroode leñol jalla nini ooɗoo mbaroode leñol annda hono mbaɗirmi ni jooni ngarataaka les gallaaɗi burgal ɗi so a naatii gallaaɗi burgal ɗiɗo plus o so a ɓoɗɗiimo tan addan maa nouvelle fof discussion addan maa les nouveau fof groupe ko ɗum winndanta maa jooni ɗo ko aan tan e neɗɗo gooto woni mo dow o desnaaɗo neɗɗel gootel ɗo waɗi ko yim ko njiɗon ɗo waɗi ko neɗɗel gootel so a naatii ɗo neɗɗel gootel ɗo wiimaa utilisateur ngara ngittaa utilisateur utilisateur noon njaafo ɗon woni kuutortooɗo eeyi so a waɗii utilisateur miin ɗo jooni alaa e sago mi waɗa ɗo innde denɗam gooto sabu neɗɗo ko denɗum suusi ko miin jaala leñol noon haalda tawi mon eeyi ɗum noon mi waɗa ɗo innde Doɓaale Soh Mamadou Samba Diallo mbaasaa heen yiide hoore maa Doɓaale Soh jooni mi waɗa ɗoɗo natal ngal foti ɗo wonde mi waɗa heen innde mi waɗa heen natal Doɓaale nini eeyi Mamadou Samba Diallo waasa heen yiide hoore mum noon eeyi jooni en mbaɗi heen natal Doɓaale en binndi Doɓaale Soh en mbaɗi heen natal Doɓaale jooni nini mbaɗɗen en ligne mbaɗaa couché woni omoni e ɓoggol ngol mbaɗaa ɗo écrit mbaɗaa ɗo statut woni ko ngannduɗaa ko ina hollir neɗɗo so a welaama mbaren statut o jooni pullo Soh ngaraa ɗo jooni ƴettitaɗaa ɗum woni ngoonɗinaa woni waɗde enregistré naata ɗo jooni a yii o wiimaa Doɓaale Soh nini winnda wonaa goonga Doɓaale tinaani nini so a naatii ɗo jooni ni mbatten jam ñalli denɗi ni mbatta jam ñalli denɗi a yii ɗo waɗi ko flèche aji ɗiɗi WhatsApp normal o watta ko flèche gooto ɗo waɗi ko deux flèche oyo hucci junngo ñaama oyo hucci junngo nana kuccuɗo junngo ñaama jooni so a ɓoɗɗiima jam ñalli denɗi o yehii oo ɗemi yaawuur denɗi am eeyi mi mbaɗaa flèche kuccuɗo junngo nano mi watta ɗum mi wayriima denɗi oto koreeji men eeyi mi waɗa ni kuccuɗo junngo nano o waɗami e ɓe jam mbaɗaa ni ƴeew jooni ndaar jam ñalli denɗi yaawuur denɗi am mi wayriima denɗi hoto koreeji men e ɓe jam tawa kanko Doɓaale o tinaani mi waɗii ɗum ɗo so tawii jooni mbinndunoomi ɗo ko caay saayagal ƴeew jooni so a renndinii bouton maa ñifoowo téléphone maa o e bouton gonɗo les o woni volume moyen o a ɓoɗɗidiiɗi kannji ɗiɗi jooni ɗum ɗo wontataka natal woni capture d' écran tuubakooɓe mbiyata ɗum so a ruttiima ngaraaɗo Doɓaale ɗo
walla yetta natal ngal ngaray odo utilisateur hay got non jeya dum fof koy der tan pene de be badate ngarado njahaada nati mbiya moi ou mon ami sawela am balani mon ami joni nata natal ngal bannomi capture d'écran joni neni e ngali joni mi neldo dum mon ami ay moi walla mon ami joni ko mon ami joni sehilam joni ayi natal ngal ardi oga bangi ay firti joni kanko neldimi natal ngal kadi on jide do tangartena bay hulbinaadi te kanko dobali utinani min kadi ko min tan jola wadi joni so tawi bindunomi hen ko ni badden taw dum wodani jettumi capture d'écran neldumi jom galle makko taw tammi tanko tareji lappami ha bam tuba may walla dum ina wawi bonnude dewgal dum ina bonno hande hakkune neddo embo gollotto dum ina bonni cehilagal dum ina bonni endam won mawbe be ganduda hande ko be jaggaabe en otage woni ko be deddaabe deddu golgol ganduda joomu wiatma ko totta million ngadi to dum ala dum do ko minima kali dum sa yeddimi wa dum publier Facebook sabu sa wadi capture d'écran a wadi publier Facebook hay goto susa yeddu wonde wana onon kaldi sabu wonde hollirta ko discussion nini hollirta ko e minen dida kaldi jeewa ha joni kanko dobale o do jeewe ha joni moni hal moni winde neni do nini wadi écrit te ay o do écrit ha abadan mo yortata ko sabu ko mo penal joni non ko mamba don attention dento don no feewi dento don no feewi wana e min buri on andu wana e min buri on finde ma taw min jii ngel do gedel min gandi ngel ari ko bonnude ari ko tajje en dam min jidi wiide on yo on dento dento de no feewi neddo kala ko njiida ko adinde ada gongdina fada ganda ko dum woni dum non ko gedum on musidi mon jaalal lenyol be kalmi be hen illimi en kadi ko dindirabam mo ginnumi o debbo ko dendam gorko mo ginnumo kadi ko dendam dum non wadde dindirabam kam ko belami fof nandon wadde mi dabbiya fu e bandirabe fof gidi mon musidi mon Abdou Salam Ba jaral liñol on jaram bandirabe.